La wal kisal, ko la wal pe wal ebantal. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dini al-haqqi li yuzhirahu ala dini kulli. Wa kafa billahi shahida. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. وأشهد أن محمدًا عبد الله ورسوله بلغ رسالة ربه وأدى أمانة خالقه ونصح لأمته وجاهد في الله جل وعلا حق جهاده حتى أتاه اليقين صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وعلى من استنى بسنته واهتدى بهديه ودعا بدعوته إلى يوم لا مرد له من الله وبعد أيها الإخوة الكرام أحبتي في الله جل وعلا أحييكم بأحسن التحية وبأطيب التسليم قائلا لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأسأل الله جل وعلا أن يوفقني وإياكم لما يحب ويرضى وأن يرزقنا الإخلاص والتوفيق إنه ولي ذلك والقادر عليه ومولاه أيت الله سبحانه وتعالى الله جل وعلا نيل الرنلا بمكه محمد صلى الله عليه وآله وسلم نلدو بي وال كنم ما إكادو دين غونغوا معنى مودو نلدو غندل نفايغل كنم ما إديدو غل مؤيه fiyo kambe nelado on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama be fenyin kado dina makko kanko allahu e dow dina jidin di dendangal majji ene yettamo kanko allahu tabaaraka wa ta'ala ni min do e dow meden dendangal dido nemaaji di wondude nge mudum wadi kanko tabaaraka wa ta'ala o wi e wa ma bikum min ni'matin fa min allah ala ko woni e meden en morde e neema o fandi on jandi ko in morde ka makko kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala o wi wonde ma asabaka min hasanatin fa min Allah kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala o bangi nani e wonde kala ko hebi en ko wiyete moƴƴere dum iwra hay e nokku sinaka makko kanko Allahu subhanahu wa ta'ala iden jarnamo yettamo e dow dendangal nemaaji makko di o nemini ɗi nge meɗen ɗen seeɗo wonde reweteeɗo e goonga ala handuɗo e dewal foddi e naggal sina kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala eɗen seeɗo wonde nelaaɗo on Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ko ɓe jiyaaɓe Allahu tabaaraka wa ta'ala nelaaɓe makko kanko Allahu azza wa jal yo Allah tabaaraka wa ta'ala ɓeydu mantore makko nden e kisal ngal e dow maɓɓe e dendangal sahaabaɓe maɓɓe ɓen e kala artuɗo no ñentina sunna maɓɓe on haa ñalaande dangal ara yeeso ɗum iɗen salmodira ngoɗo salminango islam inchallah tabaaraka wa ta'ala wono ɓe ɓanginiri no yewtere meɗen nden nde yiiloto e oɗo mawdu'u mo tawata unwanu makko on ko attahdhiru min arriba bimana rentingol e koko wiyete riba ɓe gandi oɗo bakkatu koko wiyete arriba ko bakkatu mo tawata ko jeyaɗo e min akbaril kaba'ir bima'ana ɓurɗi mawnude e bakkatuji mawnuɗi ɗin
وكذلك كديان كدي من الموبقات أي المهلكات لذو بكتوجي بتواتك هل كيدي وكذلك كان يمودو ربا كديان لذو بكتوجي بتواتا صرح الله تبارك وتعالى تحريمه في محكم تنزيله Mana kan ngodo riba ko bakkatu mo tawata Allah tabaaraka wa ta'ala o wadi tasrih la bingol la binande hentine hollugol wonde kanyum oro riba ko hunde ne tawata ko harmunde ono dunge dum mudo kanyum oro bakkatu riba e oro zaman mo wurde nge mudum hande ko zaman mo tawata odo bakkatu no jiya e bakkatuji buddi sakade din no jiya e ko buri mawnude e ko Allah tabaaraka wa ta'ala wana e lundorede ko wana e yeddirede ka hore leydi makko do e odo zaman odo bakkatu molana do bakkatu mawdo wi'etedo arriba tawi sindara ma tawete woppe go e yimbe be tawata hebe golle terde kanyum odo riba hebe nyamude jawle mudun den ko yimbe be tawata aslan hebe andi pellet odo riba no harmi hebe andi kadi konko be jokki dun ko riba wono sabanere ma tawde giggol aduna heewi berde mabbe len faale jawdi heewi wonkiji mabbe len wala su shay'in hebe ebbi wonde pellet be welnay be labina be fotina ka gordam mabbe aduna do hay si tawi hawri lawol gol be woni e yaade e mudum gol ko lawol tikkina gol Allahu jalla wa ala wo be gono golli tirde kanyo odo riba tawata ko sabanede ma majje gol mabbe kanyo nyaawore riba nen tawa hebe sikkude konko be woni e golli tirde don ko dagi ولا ترى اصلا كالشريعه الله تبارك وتعالى هو نيكا دفتر مكو كانكو الله جل وعلا ايكا سنه لادو مكو ان صلى الله عليه واله وسلم ترى دونكو لا بودو بوس ندرتون وندي كو هوني هارموندي كو جياندي ربا قالي ودو ربا الله تبارك وتعالى o bangina niyenge ayeje ka qur'anare makko teddune harmu gol koko wiyete arriba wa kadhalika nambaraji ko tawata ko jokkudum odo neddo nyamo wo riba kanyum may ndido jawdi riba foti ka ngurnam makko aduna do ha hewti ka ngurnam makko barzakh yanko jam ha hewti ka ngurdam makko lakhira yanko jam Allah subhanahu wa ta'ala o wi en ka qur'anare makko teddune alladhina ya'kuluna ar-riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-massi dhalika bi annahum qalu إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار اثيم الله جل وعلا ادرو اياجه تيردودن وبانيناني ان نمبراجي دي تاواتا كو يووندردي اي اورو ربا وكذلك كانكو الله تبارك وتعالى وبانيناني ان نياووري كوكو ويتي ربا الله سبحانه وتعالى ووي وَنَّ الَّذِينَ يَأْكُلُونَ الرِّبَا
Bedo yimbe be tawata ko nyaamay be riba ka ngurnan aduna do. Bedo yimbe be tawata ko be gollitiraybe ko ko wiyete riba ka ngurnan aduna do. O wi la yaqumuna be immoyta ko nyalaande darngal sibe yanti ka nder kaburuji mabbe illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas siwana wala woni rino ka gorna ngaduna do neddo mo tawata shaytan libirimo memande mudum neddo mo tawata ko faddeteedo faddande shaytane yankoje tawasi kanko neddanke on o maji o immike tum o majay kadi o yana ka leydi. Allahu tabaraka wa ta'ala o wi wonde beedo yimbe nyaamay be riba kambe nyalaande darngal si tawi yimbe be yalti ka kaburuji mabbe ko ni woni royta alhaali mabbe on ko be yimbe be tawata ko be yanay be immo yana immo sabanele ma hoddum dilano on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam be bangina niyen wonde no jiya e alama ndeji yimbe nyaamay be riba ben ko andi royte nyalaande dangal e andi jomi meden tabaaraku wa ta'ala wi yu'rafu al-mujrimuna bi simahu yimbe bombe bandibe be nyalaande dangal goto kala e mabbe andi ti royte alama de mudunde kambe nelano sallallahu alayhi wa alihi wa sallama be maki wonde beedo yimbe nyaamay be riba nyalaande dargal alamaande mabbe den ko Allahu tabaaraku wa ta'ala jandina deedi mabbe din mojjata wa deedi mabbe din no yeyi ha hewti leydi din tawa no way wasi tawi ko ciuro tilli so way woni yeso mabbe yono sabaneede mako din don deedi din jandi ko tawa be wawata seppude no seppirte non balsi be immike tun deedi din folaybe be piito be immo kari be fokkita deedi din fola be piito do Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma wa ibn Abi Hatim ar-Razi rahimahumallahu be fillorino wande kambe Abdullah ibn Abbas be maki akilu riba yub'athu yawm al-qiyamati majnunan yukhnaq be maki neddo mo tawata ko nyamo wo riba ka ngurna ngaduna do o immintinoyte nyalaande dargal tawa ko o fetudo bi maana alhaali makko haray no wa alhaali fetudo ka ngurna ngaduno do hara ko wona do deede si tawi wiyama yukhnaq hara ko wona do deede si wiyama yakhnuq ay yakhnuq nafsuhu ko wondo deddude hore makko o immoyto nyalaande dargal tawa kanko neddo on himo way wa neddo fetudo ka ngurna ngaduno do mo deƴƴaama ko ngootum wonki makko ki e bi maana wonki makko ki no itti e nder ɓanndu makko ɗum tawa ko o neɗɗo mo tata ko wonaaɗo e ɗeɗɗeeɗe ɗum ɗo ko sabaneede ma tana mo anndanɗa hoore ma on o waɗɗitike ka ngurnan aduna ɗum waɗi si tawi imamu dahabi ɓe maakani en ka kitabul kabair maɓɓe wonde tabiti e yoga e karmokoɓe ko ɓe janti yimɓe ɓe tawata ko nyaamay ɓe ribaɓe nyalaande dargal yub'asuna ala suwari lhanasir bi maana si ɓe aroyi nyalaande dargal Allahu tabaraka wa ta'ala immintinaɓe tawa mbaadiji maɓɓe ɗin ko mbaadiji koseji woni ko ɓe immodota e muɗum nyalaande dargal kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o ɓanginani en ɗum alladina yakuluna riba لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس دونو نياياو نو غاسا ييمبه غو فاما وندي كو مارين إلا اون كو ماري لور اون كو ماري اودو كامبا كو نيدو نيامو وري باون تو نيامي نو اون تاواكا سيناري كفتح القدير وني هودو تفسير الشيخ محمد بن علي الشوكاني بولي رحمه الله بماكي ليس المراد بقوله الذين يأكلون الربا اختصاص هذا الوعيد
بمن يأكل الربا بل الوعيد عام لكل من يعامل الربا بما كان إمام الشوكاني wonde nanugol meɗen ngol Allahu tabaraka wa ta'ala o wi alladina ya'kuluna arriba hollali wonde awa ko ñaamowo on tun woni ko waɗana oɗo kamba ɓe maki bal kañum kamba on no huuɓiti kala mo tawata ko gollitirowo oɗo riba foti noon ko wonɗo jonnude on bimana ñawlotoɗo on e hoore muɗum kanko neɗɗanke on o ɓeyda walla wona ɗo wattitaneede on e hoore muɗum o ɓeyda haa hewti e neɗɗo mo tawata ko wonɗo ñawlude on henndo ko ɓeyda kon ma wonɗo wattitude on o henndo ko ɓeyda kon ɓeeɗo ɓe denndaangal maɓɓe hiɓe naati e oɗo kamba balno naati e makko kala mo tawata ko wallitotooɗo ɓe e muɗum mo andanɗa hoore ma ko wonɗo seedanaade ɓen e wonɗo ɓe windande e ko nanndi e muɗum Allahu tabaraka wa ta'ala o ɓanginani en ko honɗum woni illa on ko sabu honɗum kanko Allahu jalla wa ala o wi dhalika bi annahum qalu innama albay'u mithlu arriba wa ahalla Allahu albay'a wa harrama arriba Allahu jalla wa ala o wi ko waɗi haa ɓeeɗo ɓe tawata ko ñaamay ɓe riba ɓe lettiroyte ɗeeɗo lette si ɓe immoyke ñalaande dalngal ko attiiɓe naatude ka yiite taw Allahu tabaraka wa ta'ala o wi wonde ko sabaneede ma tawde ɓe dari ke ɓe wi'i innama albay'u mithlu arriba kamɓe ɓe inni ngeygu mum e riba on fof ko gootu ɓe inni ko waɗi noon suuraaji muɗum ɗin no nanndi si tawi hawri a ɗetti jawdi maɗa a soodi maakiti kaarijo a yeeyiti on ɗon maakiti tawi masalan ko soodirɗamo ko wana guluji cappanɗe tati a yeeyitirimo guluji cappanɗe jowi a heɓi tono guluji noogay ɓe inni ilal riba on kadi sa ñawli goɗɗo guluji cappanɗe tati on haldi o fotti lewru mum si timmi si o artiray ko guluji cappanɗe jowi a heɓi tono guluji noogay ɓeyni fof ko gootum ko ngeyɗu gootum Allahu tabaraka wa ta'ala o wi wa ahalla llahu albay'a wa harrama arriba kanko Allahu jalla wa ala mo tawata on ko kanko tun woni ko jeyi haqqe dagingol kañumma e harmingol waɗi noon attahlilu wa attahrimu ko lillahi wahda dagingol wiya hunde no dagi e harmingol wiya hunde no harmi ɗum ɗo ko Allahu subhanahu wa ta'ala hertori kalamanin neɗɗo mo tawata o tumbike e muɗum haray ja'ala nafsahu sharikan lillahi jalla wa ala o waɗi hoore makko kafidiɗɗo wonande Allahu subhanahu wa ta'ala koyo taw kala ko innata no harmi hara koko Allahu tabaraka wa ta'ala harmini ko kala ko innata kadi no dagi koyo taw koko Allahu subhanahu wa ta'ala o dagini ko jonno madama kamɓe ɓe holli kamɓe tigi ɓe dagini ko ko wi'ete riba ko waɗi ɓe inni riba e jeygu ko gootu Allahu tabaraka wa ta'ala o wi kanko wa ahalla llahu albay'a wa harrama arriba o wi Allahu kanko o dagini ngeygu o harmini ko wi'ete riba ko Allahu jalla wa ala si o harmini hunde nde woni harmude wannon ɗo ko tasrihi o waɗi sarahatan goto arataɗo e tafsirugol ɗum ɗo wa harrama arriba o heɓa firogongo o firata si wona o innai no haali o wawata innude tahrimu o ko tahrimu karahiya ko waɗi ɗum ala abadi ko karahiya arata wona karahiyatun littanzil walla wona karahiyatun littahrim amma tahrim si ari no anda tahrim ko tahrim kono harmi Allahu wi wa harrama arriba o harmini kanko Allahu tabaraka wa ta'ala ko wiyete riba ɗoni si Imamu Nawawi ɓe maki ka sharru sahihi Muslim ɓe maki wonde ajma'a almuslimuna ala tahrimi arriba ɓe maki wonde julɓe ɓen fof maɓɓe hiɓe fotti ko wiyete riba kon no harmi aslam
ndo ko hunde ne tawata ko ne harmude fiw law ko Allah jalla wa ala o wi wonde faman jaahu maw'izatun min rabbihi fantaha falahu ma salafa wa amruhu ila Allah ndo ko hollata ko yaajugol yumene Allah tabaaraka wa ta'ala wonande tagore makko ne kanko Allah jalla wa ala o wi faman jaahu maw'izatun kala on mo tawata arimu waju tawa ko o neddo gollirayno do riba imma kanko ne danke on hari fewdo o gollirayno dum do ngo anda deja fi ko wiete riba o ara kanko neddo tawa himo jangude o andine ko woni riba ko wallahi mo wajede o banginane fi riba o madu hala sahi mo anduno fi riba tigi kono non mo jokkuno fason noone go e ngeygu ton o anda dum non ko riba si o jangi o humpiti ke dum walla waju hewti mo faman jaahu maw'izatun min rabbihi Allah wi fantaha on tigi haditi kisan hande kadi o tuubi o rutti o eggi o sorti juude makko den e on don riba Allah wi falahu ma salaf ko feddino ko dum don Allah tabaaraka wa ta'ala ya fanike mana mudun tonnoji di hebunodi e riba ko o dalmi galleji o jombi sonnawe o soodi chonti o soodi badda teriji o immi kanko neddo on o wadiri dum piji hewudi falahu ma salaf Allahu tabaaraka wa ta'ala ya fanike mo yiru ko yawti ko fum dum do yo hendito kanko Allahu tabaaraka wa ta'ala o wi kono waman aada kalamani on neddo mo tawata bawo bangande mo wonde riba on no harmi bawo bangande mo gungey gungu o jokki do walla den golle de o jokki do riba no e majje kanko neddo on o tabiti e mudum o ruttiti e mudum o sali eggude kanyum o riba don o yaha e ko laabi kon kanko jomi meden tabaaraka wa ta'ala wi fa ulaika bello yimbe ashabun nari hum fiha khalidun o wi ko be yimbe yite be tawata ko tombe luttata o do ashabun nari hum fiha khalidun ulama'u be firi dum do be wadi tafsir be maki si tawi hauri kanko ne danke on himo jogiti bawo labande mo pos Allahu tabaaraka wa ta'ala no harmi riba kanko o jogiti riba no dagi tawa ko dum don o fibi kaberne makko ko dum o wawlata o do deja istahalla zanban harramahu Allahu tabaaraka wa ta'ala hadha yujibu al-kufra o jagini bakkatu mu Allahu tabaaraka wa ta'ala harmini dum wadina kafirabe fa hina idhin on don ko o kafir be maki on don sin maayidi dum do ko ne do lutto yo woyite jahannama khuludan abadi bimaana luttande makko nden ko o luttay fewli annahu mata ala al-kufri ma mata ala al-islam li ayyi sabab li annahu istahalla shay'an harramahu Allahu tabaaraka wa ta'ala hadha ja'ala nafsahu sharikan li rabbihi tabaaraka wa ta'ala amrun yujibu al-kufra kanko ne danke on don o luttay yite jahannama ko be maki amma non si tawi hawri himo jabi riba on no harmi oro sabaneede masuwon sinande ko iblisu alayhi lana jokki mo kon suwon sindemo kanko neddo e hoore makko yidugol jawdi duudundi mo jokki dum non yidugol weli e foti no fawi mo o iwali e kanyo riba o o maayidi e mudu mo tuubali o rutti kamba makko on mo Allahu tabaaraka wa ta'ala kambirani mo ko o neddo mo andanda hoore mala ko o yahowo yiite jahannama don khuludu makko on karmo kobbe be maati ko khuludun muaqqat bi maana no waqintina yirko luttata ton ko li annahu ma mata ala al-kufri dun kadi natu gol makko gol ko bi mashi'ati llahi tabaaraka wa ta'ala li annahu mata ala kabiratin min kaba'ir ad-dunub o mayi hore bakkatu jiyabe bakkatuji mawlidin ka sharibil khamri wala neddo motata ko neddo yarowo beere wa ka'aqin liwalidayhi eneddo motata ko jaggando moge makko ben wa kalkazabi wala neddo motawata ko fenowo wannamami eneddo motata ko waddiniro wal muhtab
كل هؤلاء ماتوا على الكبائر لأن عقيدة أهل السنة والجماعة أنه إذا مات يعني الإنسان على كبيرة من كبائر الذنوب دون الكبائر التي تخرجه عن الملة الإسلامية فهو تحت مشيئة الله جل وعلا إن شاء الله عذبه وإن شاء غفر له ولو عذبه لما أخلده في نار جهنم إنما يخرجه في نهاية الأمر وأنا مذن في أهل السنة والجماعة ستري قطر ما يدي بكات موضوها لنا يلتني الإسلام دي kanko neddo on o wono ya elay muyango Allah tabaarak wa ta'ala si Allah jalla wa ala yidi o el yafoto mo kanko neddo wonade mo aljanna mana si o muyi kadhalika si o muyi kanko Allah tabaarak wa ta'ala o lettay neddo on sabu bakkatu makko on kono o luttinta mo kayite madama o mayi dali ko yaltini ke islam o yaltini mo kasakitore undo ko finne de jogi de ngene ahli sunnati wal jamaa ne tawata no lutoniri e finne beedo khawarij kani may mu'tazila wali aqida khawarij on kambe goddo sino jogi bakkatu mawdo kambe akilu riba ko kafirun billah sharibul kamri khamri ko kafirun billah al mu'tabu ko kafirun billah an namamu ko kafirun billah al kadhab kafirun billah wa kadhalika al aqu li walidayhi kafirun billah kambe kala waddo bakkatu mawdo ko kefero yalti islam si o mayi o yalti o iwale dun don be wi ko o neddo mo tata ko khalidan mukhalladan fi nari jahannam o lutta yite jahannam o yaltata mu'tazila kambe be jogiti sengogobe lutondiri e khawarij be inni wonde sahibul kabira neddo mardo bakkatu mawdo be inni yakhruju 'ani al-islam wa yaltaka islam walakinahu la yasilu ila al-kufr wa hayutu itanun ikafirahu bal yakunu fi manzilatin bayna al-islam wal-kufr be inni awana yanukure hakune islamu ikafirahu la yusamma musliman wa la yusamma kafira o yataka juldo o yataka kafir be inni amma in mata 'ala hadhihi al-kabira fa huwa مخلد خالد بمعنى مخلد في نار جهنم قولت نيتدو كايت جهنم وانا خوارج بفيرين اما ان اهل السنه والجماعه ما دام نحن وسطيون انكم انتم بكحكم وكذلك جعلناكم امه وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا ان جوجتي دين الكبائر على قسمين بكت دي مولد قليل وكبائر تخرج عن الملة وكبائر لا تخرج عن الملة وبكت وجه مولد تاتا ليلتنا إسلام كالكفر الأكبر وكالشرك الأكبر وكالنفاق الاعتقادي وكالبدعة المكفرة ونحوها بمعنى وانا كافرة جنو الشرك جنو البدعة متاتا كيلتنا إسلام النافقة كفند ينقوه لنو سنقوه جوغتك لنو kanko ne danke on o laban teredu iqamatul hujja watte e makko si iqamatul hujja wada ma e makko shurutut takfir tabiti e makko mawani at takfir potti ke fahina ihi yukaffa on tanke dido wada lillahi yukaffa amma si tawiya uri kanko ne danke on ko ne to mo annanda hore mara bakkatu mawdo mo jogiti on nayaltine dum islam wana yergol beere sonti gidaginal wadugol zina sonti gidaginal hedagol music sonti gidaginal nyongol goddo sonti gidaginal felugol sonti gidaginal yaggangol mawbe mudum be sonti gidaginal si o jogite dum ka ngurna ngadna do fa innahu fasiq inda ahli sunnati wal jamaa ko fasiqiyo jono si tawi o mayidi e dum don si o mayidi e arani yaltine dum islam dum to kanko neddanke on tawi shurutu mawani ifu arino e alhali makon ka duwa wonne non donko lutto yite jahannam amma non si tawi hawri o maydi e diga itawata na yaltine di islamu din o wono ye ne mu yango allah si allah yidi yafo mana si o muyo yafo si o muyi kanko allah o lettamo yeru ko o lettatamo ko o yaltinamo kayite idan wadi si tawi awri firugal sifadeedo ayede den duwa wattude hakkil mojja e majje Allahu wi wonne kala ne do ruttitido
bawo o andude wonneri ba on no harmi o tabiti e mudum o sali eggude e mudum walla o eggi o arti kadi o wi fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Ko be woni yimbe be tata ko be yimbe yite luttinteɓe ton, si tawi konko be jogiti ɗon ko yaltin ɗum islam ɓe luttoye ton po ma sina ɗum ɓe luttay to yeru ko Allahu tabaraka wa ta'ala ko muuri ko kanko Allah subhanahu wa ta'ala o jokkiti hay ɓanginangol en fiyake kañum oɗo riba. O wi yamhaqu llahu riba wa yurbi sadaqat. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala o fodi o wi wonde o halkay o bonnay jawle ɗe tawata ko jawle ribaɗen jawle sadakaji ɗen kanɗen ɗon kanko tabaraka wa ta'ala o ɓantay fi majje o mawnina fi majje o waɗa barke majje. Amma jawle ribaɗen ɗen ɗon ko jawle ɗe tawata kanko Allahu jalla wa ala o ɓooray barki e majje few ko jawle ɗe andanɗa hoore maɗe heɓata barki. Wani si tawi Cheikh Ousmane ɓe maaki ka sharhu kitabil kaba'ir ɓe maaki wonde ngol ɗo ittugol barki e koko wiyeteɗo jawle riba ɓe maaki ɗum ɗo ko noneji ɗiɗi Allahu tabaraka wa ta'ala waɗirta ɗum. Mo waɗira e oɗo mahku e hoore muɗum walla almuhku alhissi mo waɗira kadi almuhku almanawi. Kanko Allahu tabaraka wa ta'ala himo halkira jawre ribaɗen tawa ko hissiyan mana muɗum. Neɗɗo o heɓa jawle riba ɗe ɗuuɗa ɗe ɗuuɗa ɗe ɗuuɗa ɗe ɗuuɗa kanko neɗɗo on nyande goo Allahu tabaraka wa ta'ala waɗa yiite e suudu makko no suudu mum sumida e jawle ɗen ɗe ɗendagal man. Walla o mooɓa jawle ɗen ha bandi ara nanga mo kanko neɗɗo on ɓe yaada e jawle ɗen. Walla Allahu tabaraka wa ta'ala bugo nawnare e makko moolanaande tawa jawle makko ɗen ɗe ɗendagal majje ko ɗon woni ko ɗe hoosorta kono o nati tottaade. Amma oɗo muhku mo tawata on ɗon ko o ma'nawi ɓe maaki onɗon noone mo Allahu tabaraka wa ta'ala ittirta barki e jawle ribaɗen koyo taw neɗɗo on no wondi e jawle ɗen few kono Allahu jalla wa ala itta barki e majje tawa kanko neɗɗo la yantafiu bi hadihi l amwal ɗen jawle ɗon o ala nafitorde e majje few fou innay moodi kaarijo no mari jawti kono ayiyata ɗum ka ɓornateri makko ayiyata ɗum ka wureere makko ayiyata ɗum ka hoɗande makko ayiyata ɗum ka mbaɗɗateri makko ayiyata ɗum e ɓengure makko ɗi fou innay kaari no mari jawdi himo ɗuuɗira jawdi kono hey ndaari conti ko ɓorno ɗum hey ndaari o ronkan hoore makko hay otowal yeɗɗungal hey ndaari galle makko ɗen sa naati e majje a sikkay ko miskin ndaari maafe makko kon hay miskinaaɓe ɓe tata ko ɓe o ɓuri ɓen jawde ɓen maafeeji maɓɓe ɗi no tikki ɓuri kanko maafe makko. Allahu tabaraka wa ta'ala ko fodore makko ɗum inna allaha la yukhlifu al-miiad. Kala neɗɗo mo tata ko ɗaɓɓirowo riba ɗum ɗo ko andinande iwrunde ka Allah. Allahu jalla wa ala o wi wonde yamhaqu llahu riba kanko Allahu o bonnay o ittay barki e jawle riba ɗen wa yurbi sadaqat jawle sadakaji ɗen kan ɗen ɗon kanko Allahu o mawninay fi majje. O ɗo wani noare hadise o tawata ko hadise mo imam annasa'i ɓe filli ka sunan maɓɓe Sheikhul Albani no sellini kañum hadise on ka sahihul jami' hadise ittaɗo e Abdullah ibni mas'ud radiyallahu an nelaɗo alayhi salatu wassalamu ɓe maaki ma ahad akthara min arriba illa kana aqibatu amrihi ila qillatin. Ɓe maaki heɓotako hay e goto mo tawata o ɗaɗɗi jawle riba ko ɗe ɗuuɗi wo ko ɗe ɗuuɗi siwana sakkitode fiyake jawle ɗen Allahu tabaraka wa ta'ala halkayɗe ɗe arta ley ɗe tippo. Waɗi si tawi woɓɓe goo ayiyayi ɓe heɓi jawle ha nana ñande goo tun bandi noari naati e boutique maɓɓe o moosi fop walla bandi ataka ɓe ka galle maɓɓe yaada e jawle maɓɓe ɗen fo. Woɓɓe goo tawa ko innugol ko kura woni ko maasi ka nder galle maɓɓe kofur foore e ko ɓe wonduno e mum fo walla magasin ji ɗin fo yiite ɗetta tawa an neɗɗo on tastagrib dhalik andun ɗo no woni hunde tunarankew e maɗa. Amma Allahu tabaraka wa ta'ala tawa kanko himo andi ɓen ko yimɓe ɗaɓɓirnoɓe riba fodore nde o fodi nden nde hewti ko nden o laati ɗum o wi yamhaqu llahu riba wa yurbi sadaqa. Nelaɗo alayhi salatu wassalam kamɓe tigi ɓe tabintini e oɗo hadis wonde kala neɗɗo ɗaɓɓirɗo jawle riba
yo andu konko woni dakude don Allah jalla wa ala halkay fi mudun tabin tintafi kanko Allah subhanahu wa ta'ala o ombiri on don aya o wi wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim Sheikh Abdul Razzaq ibn Abd al-Muhsin al-Abbad be maki ka sharhu gol mabbe dun do be maki Allah tabaaraka wa ta'ala sifike do yimbe be tawata ko nyama e be riba ben sifaji tati sifa aranom Allah tabaaraka wa ta'ala la yuhibbuhum kanko Allah jalla wa ala o yidaabe kambe nyama e be riba be kala neddo golliro wo riba Allah tabaaraka wa ta'ala o banginani nge o do aya wonde o yidaabe fiw de ngandi ne Allah tabaaraka wa ta'ala sitawi hawri o anyine do walla o anyi yimbe ko pellet tikkere makko nen kanko Allah saaja e mabbe kala no yimbe be tawata tikkere Allah azza wa jalla saaji e hore mabbe be do ko yimbe be tawata ko malki saabe ni ko yimbe be tata ko borraade sifa dimmo mo Allah tabaaraka wa ta'ala sifori be on o wiibe wonde ko be kufar bi maana ko be hefera wano janto be non nane sitawi hibe dagini riba on kufuru mabbe on ko akbar amma sitawi be harmini riba on ko no dum e dum mudum hibe jokki hibe gollitirde don kufuru mabbe on ko asghar keferago mabbe on ko keferago tosoku ala kulli halin ko hollugol e wonde ko innete riba kon ko min kaba'irid dunub ko jiyadun e dido bakkatuji di tawata ko mawri ko wadi non ko imma wana kufran akbaran sine don dagini walla wana kufran asgharan si odaginani himo dumi e mudum non ko hune dimmere ni Allah tabaarak wa ta'ala sifori sifatan mo Allah jalla wa ala sifori be on kambe be do yimbe nyama be riba o holli wonde nyama o riba ko asim bi maana ko neddo mo tawata ko heewudo bakkatu kanko on neddo wondo nyamu de riba ko o heewudo bakkatu ko dududo bakkatu ido sifaji tati no holla e wonde ko ko wiyete riba ko tana Allah tabaaraka wa ta'ala kala bakkatu mutawata o riwi e on neddo motata ko waddido on bakkatu giggol makko dun no hani ko yona odo ibnu adama o rento e on don bakkatu o boro e makko o arta e ko Allah subhanahu wa ta'ala yidikum o yarni kanko Allah jalla wa ala idan dun no ko hude de tawata ko hana de wattede yili e mudu kanko Allah tabaaraka wa ta'ala e aya jago yeso dedo ayeje ko bangi nani en kadi ko yowondiri e fiyake odo riba Allahu jalla wa ala o wi ya ayyuhalladhina amanu ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin fa in lam taf'alu fa'dhanu biharbin min Allahi wa rasulihi fa in tubtum wa in tubtum falakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamun awi wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun qala Allahu tabaaraka wa ta'ala e odo aya o noddiri en noddandu gomdinal Allahu jalla wa ala awi ya ayyuhalladhina amanu ko ono yo gomdimbe de gandi ko dum do wi'ete nida'ur rahmani li ahli al-iman bimaana ewnaandu Allah tabaaraka wa ta'ala kanko huba yurmendejo wonande beedo yimbe be tawata ko yimbe gomdinal ya ayyuhalladhina amanu Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu be maaki walla idha sami'ta qawla Allah jalla wa ala walla idha sami'ta Allah jalla wa ala yunadi bi qawlihi ya ayyuhalladhina amanu فأصغي إلى ذلك سمعا فأصغي إلى ذلك ولا إليه أي إلى الله تبارك وتعالى سمعا فإما خير تؤمر به وإما شر تنهى عنه بما جئك أيها النقص تبيها وريأني الله سبحانه وتعالى نبئ يا أيها الذين آمنوا كأنا يقوم بمبئ sitawi hawri anani dunno kanko Allah tabaarak wa ta'ala mo inna ko ono yo gomdimbe
ibn mas'ud be maaki haray ardin haqqille maada den e koko wona yewtede nabu noppi maada din nande maada den e muru wadi non ko imma khayrun tu'maru bihi imma moqere ne tawata ko nabaynde maka aljanna bi idnillahi wonda e yamirede wa imma sharrun tunha anhu walla bone wonada e hadede mo tata ko nabaynodo ma yite be maaki ardin haqqille maada den e muru الله يا أيها الذين آمنوا كأنوا يقومن به اتقوا الله هولي الله تبارك وتعالى جوجت يا مراد مكودين كنكو الله جل وعلا وإتدون هدو جمكودين وي وذروا أتشون ترتدون ما بقي كنكو لتت من الربا أعوذ ربا جلك أنهدون دون دون هرمي والشرط إن كنتم مؤمنين si tawi hawri ko on gombimbe gombinal sellungal gombinal timmungal hule jomi modon tabaarak wa ta'ala gilaka andudon do ribano harme rento don e ko lutti kon don haybe nyawludon don be walla be wondon e gollidude don be yahane ko e jawle modon den tonoji haldanori di walli non din don acci don be e majji wazaru ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin kanko Allahu tabaarak wa ta'ala ko wi wonne wa in tubtum si tawi hawri on ari e tubude o laabi e odo koko wiyete riba do haray ande falakum ruusu amwalikum no wodani on ko e jawle modon den de nyawlu den den masalan si tawi hawri hida nyawli goddo tawada nyawli mo wana million goto hidon halduno ko o yobata ma ko million goto kanyum ma e guluji temedde tati e million 300 joni atubi ala ini Allah tabaaraka wa ta'ala o wi ko ya hettoy en million on 300,000 jidin accidaamo e majji walakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wala tuzlamun on tonyata on tonyata mana mudu on hendota ko tonoji din ko wannon ko min babi akliyam walin nasi bil batil so hendi kedi ara on tonyi wa kadhalika ko e jawle modon den kadi perdata Allah tabaaraka wa ta'ala o wi on tonyata kanko Allahu azza wa jalla o wi yeso dun do wonde wa in kana dhu usratin fa nazratun ila maisaratin wa anta saddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun o wi on mo nyawludo si tawi hawri o lati ke ko neddo mo tawata ko sattiral o nyawli mo kanko neddan ke on waqtu mo haldudo ngo yo yobu nyamaande ne hewti kono himo sattira kanko neddan ke on wa hebali jawle andon zaman Allahu tabaaraka wa ta'ala wa fa nazara haray ko nenni tangol mu munni tanomo kanko ne don ila mai saratin hasanga ka o hebi don newende mana mudu ne dange no duwa ayni tude dum si tawi hawri ya nyawli goddo nyamale si ayi e makko kanko ne danke on o hebi o sali yobude don dawayi mo jokkude fiya hetti nyamane marande wano neddo mo tawata kadi o hebi ko o yobira nyamande salagol makko yobugol nyamande nen ko harmu dum e makko ni laadon alayhi salatu wassalamu be maati dum don no harmi ko bakkatu o mari a hebi ko yobitira nyamande de nyawlida nen mo nyawlida on no mari haaju e konko nyawlida mo don a suudi ya fanin kinike a hebali dum don ko hunde harmu de ka sharia dina islam a hebay bakkatu sabu mudum amma non o do neddo mo tawata o nyawlike ma o hebali antigida suti wonde o hebali wana kala bante yagal wana jamfa o woni wadden o do Allahu wi wa in kana dhu usratin fa nazratun ila maisara sitali walati ke ko neddo sattirado harayta bittinam mo ankadi wadu sabu Allahu tabaaraka wa ta'ala nennana mo hanyande den o hebi wannon de ngandi wande no nelano alayhi salatu wassalam be makiran yen non fi neddo goto hadith on ka sahihul bukhari be maki neddo goto mo tawata ko jiyanodo e mimman qablana bi mana aditi be embe neddo mo tawata hari o nyawla yimbe modja si zaman hewti ka be haldi do nyamale den ko o waktu do yobete mo marno sukabe yahay be jantugo nyamale kono kanko neddan ke on o wasiyoto no be o inna kala mo tawoyi don tawi himo bittora wata on sattinam mo arte bi mana bugitane mo lajangal yeso arto ngaron bittinanale o do neddo tay ko ni o golletta ne yawno ha hewuti kanko neddo on kaw maya malakul mauti ba ari dettugo ruhu makko tawi ko neddo mo tawata
fayda nasru hadithum ko wi ko ala golle moje de tawata ko golle moje go wi etede maana mudum de do no yoni aw ko nabamo ka aljanna ka zahir e golleji di o gollata din kade kono allah tabaaraka wa ta'ala ko hondo wari o inni odo jiyaado an ko jiyaado mo tawata kanko himo yurmina tagore anden himo munyanobe sitawi be hebali allah wi ko min buri handude e munyana gol mo kanko kanko allah jalla wa ala o wi o munyani ke on don kala bakatuji ko on do wadi e kala ko rabbindini hakke makko o dandi mo yite o fodi mo si aljan darngal aroyi ko aljanna woni ko onatuita e ko sabane nema hayfi nangol yimbe be e gon sen ko dum o wi wa in kana dhu asratin fa naziratun ila maisar ko lone ngi denge zaman mo tawata nyawlo to be buino mari mushkilaji wa nafsu shay'in nyawla be buino mari mushkilaji no wodi nyawno tobe be tata be nyawlo to haagasa be heba few be suudo be saloyo bude nyamaane ne walla be heba few be tewo pas be nenna nyamaane nen tawale o yano mari haaju e mum ndo ko tana mola naado be do no nyakkinde no wonde sabu haalu tube go kadi be tawata le ko fewube yoba be nyamaale ben alaka e nyawle ndo ko tana nyawla ben kadi e hore mum no heewi nyawle be tawa hibe renti neddo on ko billoraado few wadama waktu on hewti kabe haldi don o yobali be yaltina inne makko nenka yas kala mo be fotti kaari no nyawli lan o yobata nyamaani kaari no nyawli lan men haldu no yontere pet o innimi ko jango waddata walla ko yontere waddata yontere nen hewti milion noddude mo telephone mo dekroosu de lan o inna lan o hebali o yalta o bonna inde on don neddo madama ko ne mo tawata o hebali wana bandiyagal woni wadde wana kala bandiyagal yaltugol ma bonna inde makko nen ka yasi dum no ko hunde harmoneli wonno ko jiyanu nge minal wuqu'i fi 'ard al-akh bimaana yanugol e teddungal siddo mudum tinadu nelaado alayhi salatu wassalam be maka ni en man nafasa 'an muslimin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu 'anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyam be manki kala neddo ittudo ngojo e siddo makko juldo ka gurnda ngaduna do maana mudun sattene o ittani mo sattene ne nyalaande dargal Allah tabaaraka wa ta'ala ittanay mo sattene e sattene di dargal ngal be manki man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah kala neddo surrugo siddo makko juldo tawi on don ko neddo haanudo surrede ka sharia diina islam o yi'i ella on non won tawi ella mo on don jogiti on ko hakkunde on e joomi mum tun ella o yaata saako e yimbe luttube be o surri mo e hore on ella don o labani mo reedu woni hakkunde mabbe tun o yaltinaali ga kene satarahu Allahu fi dunya wal akhirah kanko kadi Allahu jalla wa ala surra mo kadno surru ya mo kal akhirah al jazaa'u min jinsil amal kono non si tawi hawri o woni ne mo tata ko jokko o tun siddo makko o fi aybin gol mo bonna inne makko nen ka yaasi Allah tabaaraka wa ta'ala yobayno kanyun de ngude ko wonno mo wi wono nelano alayhi salatu wassalamu de be maaki wonne man ittaba'a awrata akhihi almuslim ittaba'a Allah awrata wa man ittaba'a Allah awratahu fadahahu Allah fi baytihi o kama qal be maaki kala neddo jokkugo gundo siddo makko juldo fitu fensi tugal mo kayasi aybina neddo o weebi tafiyake makko kayasi tawana ko sharia jarini yodu wade be maaki Allah on jokkay ankadi on neddo don am wonno wadde dum non Allah jokkay gundoji malani kala mo Allah jokki gundoji modon din Allah on hersinay mo hayka tungo suuduma andi le neddo asurrota ko buri kaner suuduma kono si ya Allah tabaaraka wa ta'ala hersini mo wirtima kaner suuduma da ara wirtere ko haadon hatti idan wa in kana dhu asratin fa naziratun ila maisara jomi mene wisa wa anta saddaqu khairul lakum in kuntum ta'lamun sitawi hawri hidon andi baraji ko marana don kon si on etti din jawdi don on okki on siddo modon sattirado don ana mo on tigi nyawli kem antigi ayi joni o hersi ma ha fayda wacci rewde hay kadambugal ma hay so fotti ko e bata wo ko yo mutu kaleedi sabu ko hersuma ko o hebaali tele da andi pellet o do wana kala banti ya galon noddamo o araha o tawama inna mo wonde akhi haray ko yowndiri e fiyaake nyamaane de wata dum ittini dawal fejjude do hara haifus a hersa
dal sa nyamane le mi okirima de lillahi wa fillah andi pellet sa wala ni modum do berde makko ne wewle berde makko ne weltoto haray no way wasitay ko fello woni ko rutirda ka wadan da modum don do sabu allah nyalande dalgal ankari allah jalla wa ala nyortante sattene molanande le tatalo mafima allah jalla wa ala wadante wadi si wi si don anduno ko pellet si on okkitirde ben sattirabe don ko dum buri on mo jande on sati kanko allah tabaaraka wa ta'ala o banginani en wadi si wi ka sakkitode den don ayaje wonde wattaqu yawman turja'una fihi ila allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun e dedo ayaje on abdullah ibn abbas be maakhiri no wonde hadhihi alaya akhiru ayatin nazalat ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam be maaki der qur'ana fop ko odo aya sakiti tippade e nelano sallallahu alayhi wa sallam wadi kambe ibn abbas be maaki wonde ma kana bayna nuzuli hadhihi alaya wa bayna wafati an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam illa ahadun wa 80 yawman be maaki ko wonno hakkunde tippagol odo aya kanyum may fe'inde nelano alayhi salatu wassalam ko balde chapande jeetati ego wana sa'id ibn jubair talibajo mabbe on kambe ibn abbas sa'id ibn jubair rahimahullah kambe be maaki wonde aasha an-nabiy sallallahu alayhi wa sallama ba'da hadhihi al-ayat be maaki sab'a layali nelano alayhi salatu wassalam ko be wuri bawo edo ayeje ko jemmaaje jeedidi woni ko be wuri kambe nelano alayhi salatu wassalam dero ayeje be maaki ko dedo woni ko sakkiti tippade e der qur'anare men fu ko hondu ngallahu wi o wi wattaqu hule rento do yawman nyallal gal tawata turja'una fihi ila allah ko ngal nyallal do on dendangal modo ruttete don ka allah subhanahu wa ta'ala rutte don ka makko tawa antum khufat urat hurala hara hay goto e modo bornaki hay garawol hay goto e modo wattaki pade tawa mo kale mun ko tajuno e mudun ko no arti o ara o darora yeso allah tabaarak wa ta'ala kama wulida nyande o jibinira nono nyande o jibina mbadi no o jibinira non tawi fus kanko neddan ko o bornaki ko non o darorto yeso allah jalla wa ala Allahu wi hule ngal do nyalla ngal tawata den nyande ngon dendangal modon on addete kamako kanko Allah ko di waccata hayego kanko Allah tabaaraka wa ta'ala wa la nughadiru minhum ahada min accata e mabbe hayego to men mobay o wi summa yeso dun tu waffa hunnane timminane kullu nafsin kala wonki ma kasabat konko ki faggiti in khayran fa khayran sitay ko moji ki faggiti ki hunnane dun wa in sharran fa sharran sikoko boni kadi kitimminanenu o wi wa hum la yuzlamun hay e goto tonyata o sendari gilay oro aya ka allah wi ya ayyuha alladhina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min ar-riba al-hafiz ono yete odo al-mufassir al-kabir wa ni imam al-mufassirin ibn jarir at-tabari rahimahullah be maki wonde on don aya sabuti pagol makko latino bedo wiyetebe faqif kambe nelano alayhi salatu wassalamu be defto dun aadi ko wiyete riba ko be tertike fi munun fiw yeyno ha tawi nyamande no woduno hakune banu amr ibn auf kanum ma ibn al-mughira bedo nyamale no hakune mabbe tay ko be golli daynobe gollo dal gal tawata ko gollo dal riba banu amr no nyawlayno banu al-mughira ta si waqtu wa hiwi banul mughira fa hebali bayna wa fa'ina konono yeso ton o wado yay entere e nyamale de be yari no ha ba fatu makka wadi nelano alayhi salatu wassalamu be lontini makka ton sahaba jogoto ibn usayd on non ka o lontina makka ton yahoi ha alhali mutawata allah tabaaraka wa ta'ala o wadi beedo banu amr be ari be tawi banul mughirata be inni wonde be arani nyamale mabbe den entereji di banul mughirata be wi wonde kambe hande kali
be watta gollodal entere be jonni taybe akoy jawle mabbe den kono non lanni balaani wango wonirino on sati be fewni ha be tawi odo lontinaado nelaano alayhi salatu wassalam ibn usayd kambe ibn usayd be banti fiyaake on be windani nelaano alayhi salatu wassalam baabe windani nelaano sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nelaano Allah tabaaraka wa ta'ala tippini mabbe deedo ayeje nelaado windi tani mode kanko ibn usayd on sati baabe windi de ha gayni be maaki kambe nelaano alayhi salatu wassalam irrabu wa illa fa'adhinhum bil harbi yani joni menen tabaaraka wa ta'ala eder ayeje de go wino kanko Allah tabaaraka wa ta'ala fa in lam taf'alu fa'adhanu bi harbin min Allah wa rasulihi sitawi hawri on accali riba on few haray ande dey hare molana de no wodi hakkunde modon e Allah tabaaraka wa ta'ala en elaaru makko bilaado sallallahu alayhi wa sallam be hollimo kanko ibn usayd wonde si banu amrin be jabi banu al-mughirata jonniti be koy jawle mabbe nin tawa en tere wadali yo be jabu si be weltorali dum don yo andim be si be jantiti be yatun o habaybe sa mubashara wadino neddo mo tawata ko neddo nyamo wariba no shar'ina wa abdullah ibn abbas be makirino man kana muqiman ala riba la yanzi'u minhu be maki fa haqqun li imam al-muslimina ay yastatibahu fa in nazaa wa illa daraba unuqahu bima kala neddo motata ko nyamo riba ko jabali iwde e mudum o bangina nama ko Allah tabaarak wa ta'ala wi ko kambe Abdullah ibn Abbas be maaki lamdo julbe wondo e nindo leydi no waddi mo yo o wi o nyamo riba yo tubo o rutto si tani o jabali tubude o rutto haray kanko on don lamdo ko yo o waru mo kanko on neddo mo tata ko nyamo woriba wadi ibn Abbas be maaki hay nyalande dargal yuqalu li akilir riba yawmal qiyamati khudh silahaka lil harb neddo nyamo woriba si aro yama nyalande dargal Allah tabaaraka wa ta'ala no jiya ko wadoita kanko nyamo woriba ngo wi ante he jabudo ka fa maada kan fi harande Allah tabaaraka wa ta'ala humpituno maande wonne an e makko on habay yani dun do kaari woko tan wadi sitabi kanko Allah jalla wa ala e ayago o wi ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu ar-riba adha'afan mudha'afatan wattaqullaha la'allakum turhamun o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala wonde ko ono yo gombinde wata on nyaamu o do riba dum ko cowale de tawata ko sowade wata on nyaamulu hule Allah tabaaraka wa ta'ala fi yo o yurmino ye nyalaande dangal yo jee ben be kanko Allah tabaaraka wa ta'ala o yurmino ye o do riba ko hunde ne andanda hore ma wano yirde ngede do ayeje Allah tabaaraka wa ta'ala o bangina ni e wonde ko ko tawata pelletno harmi ko hunde ne annanna horema ko hunde tikkina inde mo kanko subhanahu wa ta'ala bilana on sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kambe tigi be bangina ni dum ka sunna mabbe no ji haye mudu wana wado hadith amrin al ahwas hadith mutawata ahli sunani be filli mo ka sunanu jamabbe nyande arafa on ka hajjatul wada Nelaano alayhi salatu wassalamu be makuno ala inna kulla riban min ribal jahiliyati ko mawdu'un lakum ru'usu amwalikum la tazlimuna wa la tuzlamu be makinane ni halano noko wasiyaji di nelaano alayhi salatu wassalam be wasiyo nyande arafaka hajjatul wada hajju mabbe wayni tordo be maki ko no yo mofti an ande ko wiyete riba ko Eliro ribaji beedo jahili yankobe ko be jogitino kon di dendangal majji ko di harmudi ko di wallinaadi ka leydi ka sharia dina islam ko di harmudi no wodani on ko e jawle modon den sido nyawli goddo ko yon dettu ko e jawle den acci ton don tonoji di wanno wana yon toni wana kadi yon toni odo hadith ko jiyaade hadisaje hollayde wonde ribano harmi wana non no ari hadis wondo ka sahihaini e ko wona e den don e sunanuje go hadisi ittaro ya Abu Huraira radhiyallahu anhu nilana wa sallallahu alayhi wa sallam be maki ijtanibu sab'al mubiqat
be maaki woddike diido piiji jeddi di tawata ko halkaydi di kambe nelaano alayhi salatu wassalamu be limi e majji wa aklu riba nyaamu bor riba ndo ko jeyam e minal mubiqati ay almuhlikat ko jeyam e bakkatuji di tawata ko wonaydi sabu ha odo ne danke o halko yimbe si woni heewbe nyaamu gol bakkatu Allahu tabaraka wa ta'ala dunno wada sabu ha o tippina halakuye e hore kanyum beldo yimbe ko wanano kambe nelaano on sallallahu alayhi wa alihi wa sallama be hudi kala neddo nyaamo woriba e kala neddo nyammino woriba sendari hono hadis abdullah ibn mas'ud radiyallahu anhu hadis mo tawata imam ahmad no filli mo kanyum may ashabu sunani wa kadhalika sifa mako no ita e jabir ibn abdullah imam muslim no filli mo ka sahihu mabbe بما كن لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه والشاهدين ولا وشاهديه كرواية جابر بن عبد الله بما كن وهم فيه سواء وندن الهدوان صلى الله عليه وسلم بهدي نئتم وطاتك ينمنوا وربا لقد نسي إنما كدي الهدوان عليه الصلاة والسلام بهدي قطره معنى مهم بترك الله تبارك وتعالى ولا بهم بتي ون الله وهدي كاري يونس إنما كدي الله تبارك وتعالى ورشاق الإسلام ابن تيمية بماكر لهم اللعنة من الله جل وعلا كو الطرد والإبعاد من رحمته كو رأى قل نأتك وإنتنا ما يرمي لما قننك كو الله عز وجل بماكي ون نلان عليه الصلاة والسلام بهم بتي الله وإنتني يرمي لما قننك walla be torike Allah yo woddintinge yumede makko nen akila riba kala nyaamo woriba woni hendo todo tonoji wa mukilahu e nyammino nyawlo todo fawatono o walla watti tantedo fawo wakatibahu e windo o woni secrétaire jo mabbe windano o be kaydi mabbe ni wa shahidaihi e sedebe ben temoembe ben dido be maaki wa hum fihi sawa be fop mabbe hibe fota e kuddini na innu gol ba ko oda hebi tono ngawa ko on don buri marde kuddi be da luttube kanyon no haydi balne la no alayhi salatu wassalam be wadu be dendangal mabbe be fop hibe fota e kuddini ge wo intinede e yurmede Allahu jalla wa ala de andi bakka tabiti e mako kuddini la no alayhi salatu wassalam hudi wadu tabiti e makko kanko bakkatu o wonde ko jiyowo e halkaide dum do no holla e wonde o bakkatu ko jiyade min akbaril kaba'ir e bakkatuji burdi mawdude ni dum kambe nelano alayhi salatu wassalamu be holli en wala yoro hadith ittaru abdullah ibn hanzalata hadith mo tata imam ahmad no fillimo ka musnad mabbe kadhalika odo imam at-tabarani no fillimo ka mu'jamul awsat e ka mu'jamul kabir إمام الحيثمي الحافظ كدفتر مأمي ويأتين مجمع الزوائد ومنبع الفوائد لماكي كنون حديثه وانا رجال أحمد كرواية إمام أحمد كرجال الصحيح نلان عليه الصلاة والسلام بماكي حديثه كهولي كم نلان بماكي عليه الصلاة والسلام الدرهم الذي يأكله الرجل يعني الدرهم ولا درهم من الربا ياكله الرجل وهو يعلم بماك اشد من 36 ذميه كما نلان عليه الصلاه والسلام بماك ام فرانغوتو ريبا ام فرانغوتو بوغو غوتو درهم غوت ريبا مونيدو اون نياما تاو مو اندي فلت دون كو ريبا لون bemaki bakkatu on buudu goto donno sattino mari mawnugol ka Allah tabaaraka wa ta'ala buri zinaji chappande tati e jeego bimaana goddo si wadi zina o zinidi e sonnaabe chappande tato e jeego o gaynidi e bendon o da barike da nyaami en fran goto riba himo andi on en fran don ko riba bakkatu makko kanko ko hedi on don riba no mawni buri o waddo dido zinaji chappande tati e jeego kulli yawmi oro riba ko bakkatu mawdo ka Allahu tabaaraka wa ta'ala mawdo maja ko wanano be makiri kambe nelano alayhi salatu wassalam e hadith mu imam al-bayhaqi be filli hadith e ittaro e abu hurairah radhiyallahu anhu imam al-hakim no filli sifa mako ittaro e
Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu kamene lano alayhi salatu wassalamu bimaki arriba wa thalathatun wa sab'una baba fa aysaruhu mithlu an yankiha ar-rajulu ummahu bimaki wande odo riba no mari dambu de maana mun no mari bakkatuji chapande jeddi etati bimaki din bakkatuji chapande jeddi etati di riba o rondi bakkatu mo tawata ko burdo haifu de wi'etedo ko on don buri fandude be maaki on don no fota wasi neddo jombi biro makko jibinde mo be bal karmo ko be gobe maaki mislu ayyanki harrajul umma ay mislu ay yujani arrajul umma no waywa sitali neddo gorko o walodi e biro makko jibinde mo be on bakkatu mo hebata do ngender bakkatuji chapande jeedi e tati bi riba mari din ko on don buri haifude burdo haifude on no fota wasi o walodi e biro makko jidinde mo do gotana mo laado o tata no walmi o sabo dum addi ha tawre neddo mo tata ko nyamo o riba on haisi o mayi kanko neddo kan gurdam makko al hayatul barzakhiyya do yo aro nyalande dargal taw ko neddo maranaado lette de tawata ko lette hulbini de sitawi o yafaka ka Allahu jalla wa ala wadi sendari oro hadith samata ibn jundub hadith mo tawata oro sahabajo o fillanike en e zaman nelano alayhi salatu wassalam o maki harin no latino nelano alayhi salatu wassalam sibi julni sahabaabe mabbe be subaha kambe nelano be wurtoto be fewta sahabaabe be maako kombo mo hoydi goddum o jantanoy kala hoyudo jantanobe kambe nelano alayhi salatu wassalam be maka e koydi makko din ko be maka ta yande gore non be landi sahaba be ko hombo hoydi goddum goto wawlan kambe nelano alayhi salatu wassalam be maki minni yi ka do e gollam kami dani do yimbe dido aribe nangilam be imminilam be wiimi immo may mi immi mi jokko mi rema be me yaadiri non ha men ari men tawi neddo goto no joodi kanko neddo mo joodi goddo gono dari hore makko on no jogi serawal o nete ko lamde si o menjir den sekirta ledde den o ukay ngal serawal don ka hunduko kanyum on joodi do don o fera hunduko kon gila ka tondu don ka hunduko mana ka hunduko kon udditi don o naba ha ka hojjudu makko ka sen o nyam so gayni feru de don o yilta kali o arana sen o nano gon don kali o naba ha ka hojjudu demo gayna sengo nanongon ta sengo nyamo ngon selli o arana sengo nyamo ngon kadi demo gayna ngon don tawa sengo nanongon kadi selli o zati mi landi be ko homboni be inni mai pata lando to men jokkodiri men ngari men tawi neddo goto no fubbo e der tiangol wojjungol cios tiangol wangol wa ijam kanko neddo ngi mo fubbo don goddo gono dari ka pencenyi ka sera tiangol mo be kaaje no takko makko don tuma kala de oda fubbi ha o ari ka binde pencenji o sikki o jaway joni oda hocca hayre molana de willonde e makko de nata ka huddu ko makko hayre ne bugito mo kadi ka tumbo ndiyam o yiltito kadi ka tumbo tiano o fubbo kadi ha o ara battagol o ya hocca hayre molana de kadi willonde nata ka huddu ko makko ne yilta mo ben kadi ko non jokke be maaki men yeggido me yey men tawoy neddo go kadi men tay on non no wali no ajji goddo no takko makko no e ho takko mawre kaaje on non no ettam hayre molana de accita e hore o yande hore de munchito si woni seeda hore den arta kadi kawon don o hocca kadi hayre go o liba kadi e hore makko den de munchito be maaki beedo go mi do landade be nan mi mayinto me yey amen tawi yimbe worbe e rewbe hibe bora be bori halabi pos hibe ukka eno kurende wa ne tawata hinde waywa bini le yono la yaaji dum on no faadi yite no hubba e mabbe der ton hibe sonkude be soja moja mi landi be ko hombani be inni mayta me yey amen hewti e nokkure on saati be darnimmi be inni men sifano mabbe fejjude ndobe amma o mo feddunen ka arande lawol hunduko makko kon no ferede be inni on don ko neddo mo tawata ko fenowo neddo jodo todo ka der suudu makko o moddina fenane le tawata de ala asli hande ne ala asli jango o fenane imma fitu yo jama on be jalu wala o fenane fitu gonnugol inde goddo ma o fenane fi kanko yo lollunde sakito e aduna on
be maki odo si o mayi do yo o immintino e nyalande dangal ko dedo lette woni ko o lettete taw do yo dangal ngal yewtu no ko kamba makko on mi si o yafa be maki amma dimmo on mo tawde on no fubbaade kaccangol kiijan don imo willede kaaje den ka hunduko makko odo ko neddo mo tata ko nyama e no do riba ka ngurnan aduna on don si tawi hawri o mayi kanko neddo ko dan don biya woni ko o lojoto tawa kadi ko kaaje woni ko o maddinte sabu ko o nyama e no riba ko nga o welna ka barzakh don ko kaaje woni ko o maddinte e dan iijan don do yo dargal daro yaade si dargal dari ke o immine taredu makko dum no juufi ha hindu wali kale di no yesu ko churu woni yesu makko be maki amma o mo tawde hore makko den no fusirede kaaje den on ko neddo mo tawata o waloto ka makko ha fajiri fera o ronka immade o juula o wona don ha nange ngenge jelli to tawa o juulali subaka o juuli subaha wotuma nange ngenge ngayni jawde tuma waktu on fe on don gadi simayi ko ni hore makko den munchirte ha dargal ngal daro si tawi o yafa be maki amma bedo be yuuden tayhibe boori rewbe e worbe be ukka e ko wayi wabiniri hibe sunnede der to nibe haatude be sika o bedo woni wadai no be zina den ka aduna si be mayi be tubali alhali mabbe on ko dedo lette be lettete do yo dangal ngal daro taw singal daro ya manon be lette no on tuma lette be tawata ko mawde den idan tuno no walla e wonne kanyum o do riba ko tana molana yono modo riba si tawi inna ma riba karmo kobbe maaki ko noneje didi ko ribal fabbulu e riba annasiya o wiyete ribal fabbulu ko riba beidari manamuru misal mon ko woni watti tugol walla yeyendirgol biji didi di tawata ko di none goto on ko di urni dire misal wono watti tugol kanne inna odo kanne ko kanne premier odo kanne ko kanne deuxième inna joni ba oda ko premier kanko gram makko sappo deuxième on ko wattitirte e makko ko gram deuxième on sappo e go dum do ko riba ski guri wa nafsu shay'in kamar innu bon kodo maro ko maro barabara ni kodo ko maro dane maro barabara no mari valeur buri maro dane idan maro barabara on kilo goto ko kilo goto e feccere maro dane woni ko wattitirte dum do kadi ko riba al fadl ko di maro fu ko jinsi goto ko noni go ko wala non joni lettugol inna do farangine si tawi hawri on tigi no jogi farangineji o inna kanko ko kesi pul woni ko jogiti marto ki didi malu ni mo jogiti di tawata di seki seeda ko non di wawa e feccude di kanu tum di hewto e ga bank be jabali ton on tigi inna joni ba an ko mbudi kesi di woni ko balala a addai wana 11000 mi jonna ma 10000 kesi adda wa 22000 mi jonna ma 20000 kesi adda wa 120000 wala 110000 mi jonna ma 100000 kesi mena ba ko haaju maddo do hato ngini 1000 franc kesi joni a addai 110000 kididin mi jonna ma 100000 1000 franc din kesi tu don do kadi ko riba wadi ko none goto woni ko buri din wadi sitabi odo riba ko motana yani nelano sallallahu alayhi wa sallam be maki e odo hadith ubadah ibn samit mo imam muslim be felli sifa makko kalimo itta ya abu sa'id al-khudri radiyallahu anhu kam nelano sallallahu alayhi wa sallam be maki wande adh-dhahabu bidh-dhahabi wal-fiddatu bil-fiddati wal-burru bil-burri wash-sha'iru bish-sha'iri wat-tamru bit-tamri والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد كرواية أبو سعيد أبي سعيد الخدري بماكي فمن زاد أو استزاد فقد أربى بساكي ترهون إذا اختلفت هذه الأصناف فبيعوا كيف شئتم إذا كان يدا بيد كما نلان عليه الصلاة والسلام بماكي ومن كان يكن نواتتين ويين خالص خالص mutiri e mutiri ngawri e ngawri tamaro e tamaro landang e landang ko don maro e maro fonnye e fonnye e ko jokkiti dum non gobbu be magi kono ko mithlin bi mithlin
tawa ko yewu e yewu si ko kilo goto kangé premier ko kilo goto kangé deuxième si ko kilo goto bi maana maro barabara ko kilo goto maro dane buri dirta tim madama ko di jeans goto be maaki do ani si tawi hauri ko di none goto ko maro e maro walla kangé e kangé ma khalis e khalis ma frangine e frangine ma dollar e dollar ma do e on wete sefa e sefa bido ko be sharti jididi tabita e mudum ka watti tugol ka watti tugol ko be sharti jididi tabita sharti ano ko mithlan bi mithlin sharti di mo ko yadan biya si goto e jido sharti ji manki ala e woniri ba joni mazalan zitabi hauri angida jogiti maro barabara mimmi do jogiti maro dane haaju amma yami e maro barabara yoni halden fotten mi jonnete maro dane on 1 kilo 1 kilo e demi an jonna la maro barabara on 1 kilo dun do si watti tirini ko riba islamu salim yono si tawi hauri en haldi kadi wonde mi jonnete maro dane 1 kilo a jonnay la maro barabara 1 kilo do sharti goto on jinnika mislan bi mislan parce que nota 1 kilo 1 kilo wala fi yo sharti di mo on timmu ko yo tawda jogi 1 kilo ma barabara mi do jogi 1 kilo am maro dane on jonnalam don mi jonna ma do na ya jonna maro ma barabara ko kon mi nato ya kasudu mi yada e makko maro andane kon no ton si mi yalti dai kon don si dum do wadi ko riba parce que wona li yadan bi yadi lazam misal mudum ka hedde buri yoni mazala a ari atawi goddo eda jogiti 20000 won kanko himo ka yasi boutique makko no dambu gangal ko der woni mo jodi ka baa boutique ma ina mo kari 500 nan dilo wadana landi 10000 jidi di walla wadana landi 5000 jinay ma wadana landi 1000 francs di nogay ko gelmi sa jonni modin non onato yi o yaadi e majji o wirni ke ma yalmo onato yi ka der boutique makko o wirni ke ma o detto yi ton o wallini din non der ton o detti 1000 francs din nogay o jonni ma dum non ko riba non on to sabondu wonde riba wana ba portal no fata ko 20000 20000 ko sabu tawde na yadan bi yadin ko be wona jungo e jungo jogo 20000 di ma di ha onato so nato e kaner butik ma ko rewo yiga dambugal to a yal mo nato e der ton o yaltini 1000 francs din ka dambugal butik do o jonna ma 1000 francs din jonna mo 20000 walla jonna mo 20000 o jonna ma 1000 francs din kono ko yo wonu yadan bi yadi das ba o do wadi ngon sengo don buino yana e mudu ngara ko simple argol ni dum dara be ta goddo ka butik ma ko be inna kari jomi do fala do tewdi 20000 o ina adi timmata do 20000 dey kono non haray wono 15000 heboto do o naw joni addudi non mi accado 20000 mi rewta mo 5000 dum don kadi ko riba je o semi be janti dum no jali le mo ya sabu won non ko riba on sensali ha timmi woni yadan bi yade no timmi tigi basi ara mo 5000 kono wona li yadan bi yade do woni ko riba amma si har soduda goddo masalan a soodi sabunde a jonni mo 20000 enni cewdi ala a artano e cewdi din cheikhou samin maki sa acci din don don artano e ala ella a soodu ko cewdi ma wudo wala si o sensane timmani goddi go woni don innama ya habbo joni antuma arano yaydi a acci mudi malin don on haray ko hunde de tatan sellata ko de riba wonno si famu fejjo no e zaman umar ibn al-khattab radiyallahu anhu ibe sete o sahaba be dido haldi watti tugol kange kanyuma e khalis jono o yakanyuma jogiti kangeje mun ne do ya khalis makko o kaka suudo jogiti be haldi be potti jono ya jonno mo kangeje den sibi hewtuyi ka suudo jonni tay mo khalis yo umar be maki o wali riba wadi wonali yadan bi yadi lazima idan sitawi ko watti tugol jinsun bi jinsihi jinsu riba wiyun bi jinsihi ko be sharti jididi hebo si selle ko yo wonu mithlan bi mithlin maro e maro no fota ter taw kadi ko yadan biyede frangine nge frangine en fota ter taw ko yadan biyede si gotu ngedi do manki si buru ndiri woni yadan biyede ko riba si tawi foti wona li yadan biyede ko riba
si tawi hawri foti woni yadam biyadi wonari la ala sifani ya xam ken yono non ni mom ko si tawi hawri ko watti tugol jinsu ribawiyun bi jinsin akhar tawa ko hunde de tawata ko ne riba nata ta e mudum e hunde gokali de tata riba no nata e mere ko no dali non e goto misal mudum watti tugol maro e fonni no nano e wal e bantal watti tugol franginen e dollar watti tugol franginen e francais do ko sharti goto landa yadan biyade sharti goto ket na mislandi misal si dafala madama o watti tay woni do wawi wiude ammo maro kon inna si mi jonni ma kilo goto maro ko kilo didi fonje jonnatal ko biji luto ngirdi nelano makunu idha ikhtalafat hadhihi al asnaf sitawidi luto niri fabi'u kayfa shi'tum yeyo ndire watti tiron hakkunaaji modon no falira do go kono non shart idha kana yadan bi yadi nasi bani don dawai mo jonnude masalan kilo goto maro fiyo jonne kilo didi fonye kono ko yewu jungo e jungo tawali wiude am dollar on masalan a jonni raymo 100 dollar on 1 million se dafa la ay naymo 900000 fop no wawi gasude kono ko idha kana yadan bihi yoni si tawi hawri masalan da wondi e goddo e galle gote kanko ko wado o devise ayni mo a mido jogiti do dei sefa maadu mido jogiti do dollar mido fala joni yon 500 do na do mi addo rambudi kon non jonna joni si garude yurde ka makiti mi addore sa jonni modi don ko yaadi e majji madama ko kanko won ma 500 noede ko e mbudi mako kadi o sensirta don ko ribano paske wonali yadan biye wakku ne frangine e dollar frangine e sefa kono wonali yadan bi anga jonni mo yeyita ko harke noy sa e atay be devise be jogi saku e kadambugal be yiri madudu di taybe wata haybude be jabati e jungo ma don be na habbola habboda be don be natuya be senso ya di kamer suudu ton be yalta dum don ko ribana ko ya jogi to dinna yaw addu ya yokke majji tawala ga yasi o tawa ma ka yasi ko do yadan di yed nda sino fama e hore dum don si tawiro hauri kanko mo wonda nelorde on anen oray mo woni yo 500 ye na kanko tigi woni 500 de mbodi ma an ala ya de makiti akari ya woni sare wen na yimi do marno dollar gi di 500 talan 500 no randi do mo ma 500 ye de di wata no na riba ski na kanko woni 500 de kanko tigi anelo si o yeyi o tawo yibe be wadi yadan bi yadin o sella o atira na na sero na wa ala hada si tawi hawri goddo addani mambudi o addiridi say ko dollar woni ko o wallini ton di ariga si ayeyina yo be jonne frangine ko dollar be jonnata si o transferani ma francais fa di ariga ayey ataybe be inni ko frangine men mari yo be da ko francais fa be jonnama ko din addana da paske si be sensi di do wonali yadan biyade ko sefa wali to ko frangine be jonnuma da woni yadan biyade wonali bal wobbe mabbe kambe wadebe transfert jidil no jogiti bononda molana haysi be jogiti buudi ardi din be jonnata ma be nete ko frangine men jonnata ma e hore dun kadi ko kambe hottanto ma ko pri hombo be woni sodirde den nyande yero buudi di addana da anda sino fama joni ko dollar addana da hagas be daro be inna ma aray dollar alamini ko fraw woti jonno ko 100 dollar inna be ko jelu wondo sodirde be na ma amene hande ko me woni sodirde ko konessa kambe ma hotana be jonne don ko sharia dina kan jabi kon ko be jonne 100 dollar ma ardo hay ko 1 million be jonni ma ta jabudi ko 100 dollar mo e addama on ko on don hendo to no way way no gol joni mi do fokkiti bama ko sodo e gol market jonno mi do ami yo gol gol buridi se yono kankan do kono on tigi inna mo fokkiti yawgol wana bamako sodo egol on ko bamako ko be so dirta o inna joni mi do dettu de frangine yenji mi jonna di ga yokke wa terlen 10 million francais ba o frangine mi jonni ga mi yaha to mi hendo yo francais ba islam de wato abada paski awa titi o sensi di wonali yadan biyade nda sifani
on sensidi wonali ya den biye dawawi sodu de français fa hagas hendi ke liye ya ha ka be watta transfer on don jonna be français fa jidi to yobana di passi ya ho ya bama ko hetta français fa walli ta ko français fa hetta walla o way walli na do frangine ya ha to be jonni te frangine si be jonni te ma frangine no hande kat si da fala dawai sensu di di jumma understand bama idan do si tawi hauri woni di watti tugol ribawiyun jinsu ribawiyun bi jinsin akhar ko dabba ko sharti goto ko yadan bi yadin idha ikhtalafat hadhihi al asnaf fabi'u kayfa shi'tum idha kana yadan bi yadin kamasi ba aywa yonono ara al haligo tawa ko wona watti tede ko jinsu ribawiyun bi jinsin ghairi ribawi tawa ko watti tugol maro e mbodi en afwal wana maro e piji godi tata nawru ma sifa dammol ma maro e chonchi ma do nebban e dammol ma nebban e chonchi andi chonchi di riba na taima ji nan no mama dammol go riba na taima go innon do wawi watti tude haisi tawi hauri wadali mislin bi mislan bi mislin harawonali yadan bi yadan se don fayda go nyanya man ayar be joni inna ak adalam si tawi hauri usas baylo do kambe be jogiti wano mburi e misa ma inne e be jogiti wano dammol tawa minge hore am mi do jogiti wano masi wana motor ni ma velo men halda men fotta wonde joni dammol ma be gol ne watti tirangol e motor wandum marum velo ru andu ma owe be mari motor ndu tata hedo panira PSG jonno be jogi taake mbodi mimmi do yeya PS moto be na be jonna e landammol me ngalda me fotta mi jonna be pine mi jonna be dum do mi jonna be non mi jonna be dum don si be yidi be wayla jonno de dammo golbe hota mimmi naba no rabbe PS si be yidi kadi mimmi jonna be PS o be yaada e mudum si mi hoti mi yahano e dammo gol don hatto jina yon gol misran be mislin hatto jina yon gol yadan biye lazmana paske don ko hun piji di tata riba ala e majji si konon kadi si woni piun kun tata riba no e mappu hi kun wattitede piun kun riba ala e do don kadi sharti ala no ngin ko yadan bi yadin ma mislan bi misli yo taw tu ko fotta ko hakkunaani no e dun don ko piji di tawata ko di jama woni gollirde ta di jali no je ya e mudon e popo be inata none di mo ngi riba on ko riba an nasi'a riba nennugo woni onno innugol mi nyawlima 10000 si lewrundo mayi ko 11000 artirta mi nyawlima 1 million si lewrundo mayi ko 1 million 100000 artirta sifa koko benta credit rural ni credit mutuel e banque jidin ko nyawlata yimbe ko be naaray ko pre fi ecole be na mari fay ko ecole woy ardo mele wawma nyawlude hay 20 million prepare a rentrer mabbe on aray on sati a yobiro yemen no wawi taw ko fonctionnaire djomen ko pay seeda seeda e salaire ma on ko no tawa a yobbo si ko 20 million de tra ko 20 million terle o 22 million yobbi do masala ma 21 million ma 20 million 500 riba no sellata ko wana non anda jodi e boutique ma yimbe be ngara nyawlo ma be yabe gollo ya si be detti 1 million on ko 1 million 100000 be yati roita dun non ko riba wala credit rural we ko be wattoro be nako walli tagol son nabe on digi ya detta ton ya ha gollitira ara yoba ma sifa yete mali o woni wana kona akiri ko ngonande mu ko foko cuudi riba noy ka bank sey na be modi ma walli ni tombe golle radi aga sa interet ma jow fawo e hore modu to non ma dama on halda golli dugo si tayo haldu golli dugo banko no mari modi da mari modi a jonni de yo golli tawa e hore gollo dal mo ngalno interet heborta non ko non perdi ni kadi si ari on sendai non on haldu ko musharaka si shurutu ji musharaka din tabiti no ayga su distay banko na banko riba wiyo ono amma si tabi anako mudi ma di wallinda be maran kabe be detti be golli tiridi ha gasi sai kala be wattande ma intere chaque mois be wattande ma intere on don intere dago ta ko ya nyamo paske si tabi hauri mudi din banko yani e fait mana mudu ngo perdi ay natajo ni arai be yobata be yobai ka idan ka womi non be yobai don si tayi boni si mo i intere on dagota
karmo kobbe maaki mala yujadu hurumuhu fa hurumuhu haram kala ko tata perdi mudum hebo ta ko tono mum on no haram mana ange goddo yon kafir tawa nga perda ta ko tono tu goddo nyawnike mado 100000 a jonni mo si o yi 100000 dilin perdi o yobay 100000 dilin si addo yi tono jonnete 100000 andi am perdi la namado si di perdi o yobete si di gagnike o fawande on tono don ko haramudo dalu ta ko asla non do wali stay ne do jullon do wa ko kare do no nati e mudum ido arrasait o do kredi yawmal inna waran joni be ni sa nyawli ke be 1000 francs be nyawlete ko no stay ayo ko e ko 1100 francs ayo ko ita ma 1200 ko riba ko la wol pe waran je hore mun ko nandi si e sel tomba kan ma e ko nandi si fari noti ne do ko yorento e mudum attirde rentagol e si fari noti no go hune ne tawata kanko ne danke on kangurdam makko ko yo wattu yile mudum modja ko ko wiete ribado nuno non no nyamede modja kan julade de modja no sabu hollo buyno wadde jula yagal be anda nyaawore be wadi si imam an-nawawi be nafika al-majmu'u wonde neddo kala neddo do yo natu kamakiti o fuddo julade no waddi mo taw fardu aynin yo jango fepu hutti jarati wal bay wanda ko dum islam woli fi geygu taw so nata kamak be wi mana imam at-tirmidhi fillori non ka sunan mabbe umar ibn al-khattab radiyallahu anhu e zaman mabbe be jinna eno kamakiti si be nati kamakiti be hayni ke goddo be taybe holaki odo pelando mo non fi mas'ala ko yongire geygu si be landi ke mo kanko ne danke mo jabi ke alhamdulillah si o wawali jabaade be wallinaymo be detta tugurdu mabbe dum be foccam si be gani mo foccade foccude mo be rado mo kadi kaner maati be maaka wonne nahnu la yabi'u fi aswaqina man lam ya'rif fiqh at-tijara wa illa akala ar-riba sha'a am aba be maaka mene yeye taka maati tijame kala mo anda ko no islamu woni tinge si wana dum mo nyama riba o yidi wani paske ko dum mo nyama era wanda ara wanda nyaore mo do ni sitawi no hana li yimbe ben madama no anda enen kamel la jule do ko buri dudu de yimbe ben ko jula ko ma on tigi wona jula jo directement mubasharatan ma wona jula jo indirectement kono ko buri ko nga taway ko jula a hayre ben do ayego do no jodi ga sudo mo wonu mo watta ko enu gol modi makko baare nin ni ala yaltude te giti go ma ke fam ndire de jol no la goddu ko mi jindina ay stay ka galleji do yonna mo goddu o yaama makiti o labbo yaa ko bodi way rewbe kanyu may sen way e boy loy e ko nda way e parfait way e ko nande si tan bibi wara o ta sonna be way na mi nyaw lay o jinda do ngakunde ma be wanda fu semu sina kanko tono jidi no ba de inta al amr tin tono jidi no zedi ke o soda na po de fleur je jodi na ka sou o soda bini je o walle ver ji di tata di yare taka ka fe ha o mai abada ko din do woni mo wallina don kala ka wetti to da ko pode fleur wa sa me mi gotal tan fu sanande ko di wallo kai dem no yurni e pa ki mel gol miran pa ga di hadi yota ka to ko fo ta kala ka wayni to da eno fleur wa kala ka wayni to da eno bini si bobo fu si o na bem ma ko yoba ay on ko yo ni re fiya ke ngeegu mo yama o yo wakilo be janga al hali ngeegu iyo be waaw andude ko dagi e mudum kon e ko harmi ton ara jonde den juuti fama kana fihi min sawab fa min allah wahdah fama kana fihi min khata'in wa zalalin fa min wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu min mubara qulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa li sa'ir al-muslimin astaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwa al-ghafurur rahim wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh la wal kisal ko la wal pe wal ebantal.